hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeroyaɓe on calminama jettama kadi on jarama on jurama bismama tufde meɗen nde ɗo nde goto kala fuykoto hen no hannisi dani suɓo belɗum yakkamu jiɗanɗa mbaɗon fini kori kadi o ñalle jaam wasata mbiɗen koɗon kiire jaam joni joni natirɗen ko Yero Dia so wiyama Yero Dia noon eɗen gandi en ciftora ɗon Baydi Dia ciftoren Camma Dia e Demma Dia ɓe jumtonde masinotoro guural Maysali to wuuro Tappago Mirango tappira kolde Dimadi kono kadi laltira ƴiƴam sagataɓe ɗum noon Yero Dia ane rennago kala bismiɗa ma suɓo belɗum dokkama jiɗanɗa Goli Bobel wuuro Kamalenko Yero Dia waji goto naga ne wiye Iba Bagnowo gorkom ka heeɗi kadi ɓe jooɗo sammina e ɗumon ga amu noon mo lewo Amir Sese won wonɓe less maɗa ko dow gonɗa Ripir Sese Seydi Salfal Amadou Dia saminama e juurama suɓo belɗum dokkama jiɗanɗa goto kane wawi suɓade nalanke mo yiɗi eno yiɗine dani so weeli ken caminiɗo banimeɗe debbo Aissata Mar debbo fanodor gallal joyi Bumbo Racine Makam Thiadié Dembarella Sari Yirima Diop Seydi Mar Jamala Ñalema
jarama yero seydi dia gorko mo jum donde masinatoro gural maysa ali to wuro tappango mirago tappira koldimaɗe kono kadi laltira ƴiƴam sagotaɓe joni joni jen toon to Agnamiji tawen toon hayo Agnam. Holko ala rokimi, holko ala wadanimi, holko ala rokimi, alda holko wani. Ayo Agnam, sukabe Agnam, ayo Agnam, yimbe Agnam, ayo Agnam, dardibe Agnam, ayo Agnam, dendal Agnam, ayo Agnam, sukabe Agnam, ayo Agnam, yimbe Agnam, ayo Agnam. Daoud Seydi Ly asamina majuram ɗum jakori ko Daoud Ly gorko mo tungo kalba jamal Agnam guri jabi wal walda boy Agnam de dole kotorewa ma wolieta bagay chemelambe bago uda jura hakun chedai urse sinci sire sivol hay godo vita ina wele noon naɗɗo fof ko winda haala inde mum ko jeeya en mbayiɗi inde kono kadi so jeeya kadi guure kadi ma walli ƴenno haalde ngel mo Allah nakkan kala nayo lele yewtere meɗen suko jolum bakam jiɗanda tigi hayo Agnam sukaɓe Agnam darjuɓe Agnam kono kadi kaali kadi hono fedde alda Agnam woni fedde jokkere en ɗam ɓamtare Agnam golmo joɗi peewi yo gani ɓuur moƴƴere joni joni hade men yadde hay hunde seeɗa jeen toon to leydi Mali kettoɗen tan gaaci seeɗa gasen e rennogo ɗum noon kettoɗen tan gaaci seeɗa gandanɗa hoore maɗa ko ɗo kettoɗen so weeli gueɗa ɗum wayno suɓade ɓe jiɗɗon jiɗɗirɗon pawata ɗon no haalis ni wasal ko mono meeɗa waɗanede lefol walla gamanda ko sukoɗo kañum koye simminam tan woni simminam ibawino netto haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereyaɓe ɗum noon eyyi may jeeya toon to www.agnamtv.com tawe toon hono bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe men no haalisi ni ɗum noon ko noon tigui
boye www.agnamtv.com tawatengo e hono sa yi toon to Google binta ko www.agnamtv.com kono ko jiiɗon winda e caggal he ko ton banjitudol mon taw toon haalirde no haalisi walla jewon toon to olel radio olel tan gaccon hakke olel .com walla wiyen .com sa windi olel .com ma taw toon e haalirde no haalisi ni walla jaa toon to fulfulde FM ma taw toon haalirde ballal musidɗo meɗen giɗo men Adama Boubacara Dia gorko mo Seyyen Pourmoɗo joni en ƴeewa tigi hono kadi bismade yoga en ala koɗo ƴeewa tigi hono hokkude ɓe konngudi ɓe mbawa jeeyde nde yewtere he no haalis ni joni hen toon to Elhaj Baba Mal dande leñol Baba ko mbiɗa ɗum noon ko ɓiɓɓe leydi mbeɗa andi ɓiɓɓe leydi han kadi leydi gonɗa fof poɗɗa ko darade poɗɗa kadi ko dadade tadi kay ka ɓiɗɗo leydi poɗɗa ko wonde jiɗɗo leydi ɓiɗɗo leydi yo wonna jiɗɗo leydi kadi gollonowo kadi leydi beele kadi waɗa ko ɓeydi e nder ndin ɗon leydi Elhaj Baba Mal bisimilla wonde leydi moƴƴata mbiɗa jonde jiggi ko londe kono hen saha kadi ma wagli seeɗa lawƴe wadde fotade joɗa tan to gotel gonga natɓe nder hello Facebook on bindat mi yiye inɗe moɗon binde son bindi on saaha mi yiye inde moon wawa tigui hono arde hen son belama kadi cuɓoɗon nalankoɓe ɓe jiɗɗon on pawnino haali to dani suɓo belɗo mon dokkama jiɗɗa ko min mbiɗen ko roggere tan raɓɓere ɓoyta mbaydiren rengo Abou An gorko mo to wiyete Mbolo Ali a salminama guiɗo Seydi An mo andane peeje leñol a salminama juurama Seydi An tigi noon Abou An a weltanama no fewi o yiɗi ko Birom Ndiaye ɗum noon ɓen keeɓi e tigui namdal minɗen ko suɓo belɗum ɗo kam jiɗanɗa ɗum noon ƴeewen seɗen mbawi hebde Birom Ndiaye Again.
Abu an wi ko Birom Ndiaye ɗum noon ceerno Abou mi yagimamo yafuede Birom Ndiaye ma en gare makko ko noon gasa tawa mawɗo Birom no woɗɗi seeɗa kan noon ko ma en gare e Birom Ndiaye kam en jogoto ɗum nde wonno koye nalankoɓe meɗen mawɓe kadi nalankoɓe kadi ganda ɓe jiɗɗen kadi yiɗɗe leñol ngol ɗum noon Elhaj Birom Ndiaye ma en gare makko no hanniti ni ko ɗum ɗon musidɗo men Abou An namdi inchallah. Elhaj Babmal aduna ko maayo gonga tigui golle ma jooɗi peewi ɗum noon jehen toon to gorko mo Mbolo o yo sokoli ko Birom Ndiaye ƴeewen tigui tigui hettade Birom Ndiaye. ɗo no ko yo lelle Abou ɗum noon dadaɗa kala ka suɓɓo belɗum dokkamo jiɗanɗa famen Birom Ndiaye tawi noon namdi ɗum ko Abou An tokara Abou An. wonɓe toon to haalirde www.agnamtv.com koye Tolbecc gonɗen sa gande waktuji 16 joni payi hojomaji 16 e nder dongre Europe wadde paami koye Tolbecc gonɗen ina hawra noon waktuji 15 pawɗi hojomaji 16 toon to Mbolo Ali waɗani jaaba liduɓe ha toon to jaaba Degle kono sa wi Mbolo Ali way kadi Mbolo Birane kamɓe jagata Demba Cilel Ba toon to Gabou leydi Libreville en calminimo kanko e Souleymane Hamady ko worɓeɓe Agnam Yeraɓe ko hettiyankoɓe www.agnamtv.com. Baba Birom Seydi Ndiaye golle ma joɗɗi peewi en beltima en beltinima kadi musidɗo men Abou An gorko mo to Mbolo o weltanama no fewi kanko namdino bamen Birom Ndiaye ɗum noon ko noon kala gandanɗa hoore maɗa cohluɗo nalanke wawi tigui tigui namdade beele koye nalankoɓe sukaɓeɓe walla tigui tigui ko nalankoɓe mawɓeɓe kala hen ko namdi ma en dokkumo no hanniti ni o wawa tigui tigui hono weltorade kono kadi e weltinirde nde wonno
neɗɗo ne namdo hunta ko namdi ko gonga ne welimo e kono so tawi o weltima woɓɓe kadi beltorto hen no hannis ni wadde ko ɗon tan ndewaten jeen ha toon to mban tawen toon goto ganduɗa hoore maɗa yimiyankoɓe men o suddima leppi leydi kono ha joni mo jokki weltinde renno ngo no hannirta dani ɗum noon ibasal iba mami arti ibasal o wi kanko sohli ko Samba Haba ɗum noon baba Demba bref jeyɗa dilla seeɗa tan garten Samba Haba so weeli gueno iba wi sohli ko Samba Demba Samba yettode ko so koɗo koye sernaɓe Abou Djibade ki jom karwasi yenne yeɗum kelle tuddinade boɗe nayɗum fadda hawa sumba ɗum ko jom karwasi woɗata joni ko mawɗo jom no weɗuɗo kettiɗo wine weltino so welama weltinode kadi musidɗo makko no haalita dani son bindi tan mi janggat kono son belama kadi noddon kadi e elno perdu so belama noddon oɗon mbawi natirde maison sére noddon ko e en direct gonɗon gaddon jeeɗo eko jiɗɗon haalita noon Demba bref golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere tade mbiɗen ko suba belɗo dokkamo jiɗanɗa so neɗɗo wi ko o jimbi tan dokken mo no hannirta ni wadde jehen kettoɗen Samba Haba Seck tawi ñagui ɗum ko Iba Bagno walla mbiyen Iba Oldu gorko mo ko heedi kaydi mbe jora sammenayi ɗum noon kettoɗa Samba Haba Seck gonga selli non waddini kam jurgal kanko Ibasal woni ko kas sani tewa ala kani wadde waɗi ko hani saway lenga jam en calmini Ramata Sall ko Ramatoulaye Sall debbo mon hulmaji demɓe e funeɓe mum tokata salminama jurama gol man jooɗi peewi Abou an wi wonde ko Abdoulaye Sognane heeɗe gabridi non ɗon ko gorko mo gode ganɗe Belo Dianna yamdude
yewtere moon suɓo belɗo mo dokkamo jiɗanɗa ɗum noon goto kala ɗo wela ko ɗon nayorto ɓe natiri gumbala kono ɓe mbawi natirde wongo ɓe mbawi wonde hen ni ha janggo wonto label ha toon to fo cecce waɗɗani mungali ha poto poto siftiri toon minenne jeeya fon cecce seydi salbalo ramtoullahi e weltanama no fewi nden kalle ma aɗa wawi suɓa noon naale ko mo jiɗɗa sa welama ramtoullahi sall yella ramo yella musidɗo meɗen lamtor sall abdoul tokse mo susa haalde jammo en camni ɗon rugui soumare Samba Haba Sek golle ma joɗi peewi gene yoɓ moƴƴere a weltanama no feewi ɗum noon namdino ɗum ko Iba Sall gorko mo kay heydi kaydi mbe jooɗo samenade joni joni jaaɗa ha toon to debbo mo maqama e litama woni Nenne Bolol Gueye kettoɗen mo seeɗa ɗon ɗo ganduɗa kadi bandiraɓe kadi ketti en toon to haalirde nde www.agnamtv.com wonɓe toon to sengo Facebook onon kala mbiyama jokke hettade jokken golle no hannirta ni goto mum foof kadi ene jogui hattan windude bindol wiya wonde mbiɗa sohli lanke biyeteɗo kaari o e gansaga mumen mbaɗa peeke men e peeje men walla mbiyen peeje men e peccode men kala ha mbawen hettinde joomum no hannirta ɗum noon Nenne Bolol Gueye ko mbiɗa Ramatoulaye Sall debbo mo dulmaji funeɓe walla mbiyen dulmaji demɓe gonga o wi kanko mo yiiɗi heɗade yela seeɗa no hannirta ni ɗum noon ma en gar e yela taw kadi omo wela ɗum noon sa yimanama yela noon amano moƴƴi Seydi Sall Balo ɗum noon Nenne Bolol jokka seeɗa ma en gar e yela joni joni inchallah
non kettoɗen buuɗi mbay ɗo noon ko yela kono ko Macky Sall woni Macky Amadou buuɗi ɗum noon Ramatoulaye kettoɗa ɗon hande sine buuɗi mbay ko ɗo ko Macky o yimata ɗo kono noon taade wi ko yela kanko Ramatoulaye wadde mbaɗanen mo yela tawa kadi omo wela ɗum noon kettoɗen tan yela no hannirta dani iyo similayo gidago kamare banaji jen amani ko jimo kankele jaranyalli gayna ko jimade sajaranyalli fotaru luwayadye suɓɓo belɗum dokka mo jiɗan kañoodi ko wonde nana kelle cafade ko jengi jewi mboɗo jarati mamye ko tenni yara malade kaye ko kedi golla Ramatoulaye Sall yimi yanke leñol mbeyɗon dimmade malade kaye rade nani hika gadije ngane maj mbaɗaji jemo kole guitaruji ɓe bayle bubaji ten yoti kalade jofan ko sabari yalla ko sago Allah dañare iyo kuma kabu fatima sirali malaliye ko gawlo moyi mata nyanya gahi chalido imata nya sanya danya beha danya ni mage ko debbo mama gama wuro bondo alaye ko bonno layo fo wura alaye ko kuldumi magama ko gajade ɗum noon ɗo e hojomaji seeɗa ma en mbaynodira e rendo ngo no hannirta ni en jiino bandiraɓe hew puɗɗima nadde ɗum noon yewtere men mbiɗen ko suɓɓo belɗomo dokka mo jiɗanɗa ɗum noon fuɗɗiɓe nadde ɓe kaaliɓe jiiɗi won natɓe kadi cuwa haalde ɓe jiiɗi ina gasa ko fawa ko ene jiiɗi ɗum noon ma en jokku seetan kono ɓoyata mbaydiren e rendo ngo ko roguere tan raɓɓere jinɗen wadde gam siftorde e siftinde e siftodirde kadi nalankoɓe meɗen nalankoɓe leñol ngol no hannirta ni ƴettuɓe ngaalujo men ƴetti doole men ƴetti tigui tigui pellitere men mbasi ɗanade jammaji gone hono heblude hono jime gone yuɓɓinde jimol foof no yadirta gandanɗa hoore maɗa e gacol tawi kadi gacol hen foof ngol jomum nodda tawi kadi one kadi ko jadateɗo kadi e nder golle hen o hannirta dani tawi ko dañete hen ko hen wurdete wadde ɓen ɗon nalankoɓe fellitɓe dariɓe nden ɗon darde daraniɓe leñol aɓe kani tigui tigui hono hettede kono kadi ɓe kani kadi yettede
aɓe kaani kadi ni walliteɗe ɓe jokka golle no hannis ni ɗum noon kala jogiiɗo ganduɗa hoore maɗa konngol ene wawi windude wiya ko nalanke Kadia Sohli ko adi mbaydirten e renndo ngo Bana Dieng jokka golle seeɗa buuɗel nayi ko moɗumi nawa kure ko andi ko wondel ala ka dañane ko seydu wondu yawurdi modelo ñalane maniye roten yoti kalare ñofa ko sati kiri kay fifire dawariye koti kami nawma magama wuroye to bonɗo alayo fo wuralaye ko sare mamo ya wuro bonno alaye ko andi ko waddel ala ka dañane no sabri yalla ko sago Allah dañane ko lawol faringol metude weñay ikam yano hay goto dañane Banaji Dieng golle ma joɗi peewi ɗo yela belɗo no hannis ni hay joni kettoɗen ko yela jehen dusɗen toon to Buuɗi Mbayi ɗon noon ko Farba Ngom kettoɗen no hannis dani Buuɗi ko mbiɗa e Farba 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 Samba Penda Mayra Senegal Jabi Kollema Farba Samba Penda Mayra Senegal Jabi Kollema Farba ma hawa yibra Farba lam ko soya fusi batu waktuji sappo e jeegom pawi hojomaji capantati e jeeɗiɗi e nder dongre Europe kono ko waktuji sappo e joyi pawi hojomaji capantati e jeeɗiɗi toon to Agname Missiré Allah jeynaange ɗo wela kala waɗa sibu waɗine kala yara selli jenne jenne laana mawka kanka ɓuri sellude subagal hunduga
jaram buuɗi mbayi golle ma joɗɗi ha peewi mata ko ɗo hankadi mbaynodirten e rengo no hannisi ni kettoɗen bewɗo ko gilli seeɗa yimata walla mbiyen ko gilli o yimata gilli gonata seeɗa nde wonno gilli kala ɗo naati e ko hunde mawde hen sahani jomum ne fawe kaaɗi walla ko abiti hen taw ko gilli mbay noon ɗum noon kettoɗen bewɗo gilli tan garten kadi mbayodiren e rendo ngo no hanniti ni ko mbiɗa bewɗo Joni ko bewɗo ha ɓiɗo kiɗum Mamuska Diallo Mamadou Amadou Thiam addu jungo ma gagiɗo ajungam go gagiɗo oto yango pami sawobi kamin yewe addu jungo ma gagiɗo Mamadou Siraji Ka asalminama jurama oto yango pami sawo pikam ni yewe baby girl adu jungo na mi jaguti da njaden to weli dilikisi kambo na take yidam yo won yidama ko jofi da fo min mitaja fofu yo mi weltin bernande le churai urai endande fere fendi fe danande gilla me ma kay fi to tako ko hander yanane ne kettoɗo ko haalirde añum ɗon pula ko an wiyeteɓe 3.agnam tv.com famde no kaalirɗe ni daron tegade nde ko winda hen ko ɗum ɗum keɗir keɓir toon haalirde toon to Google walla jahon toon to olil point com toɗon haalirde no haalirde dani walla toon to fulɓe walla mbiyen fulfulde fm oto yango pami sawo pikam min mi yewe baby girl holo mi to kono gonduno men sara men nama gilnane lewo ko musidɗo meɗen Iba Oji woni Iba San komo ka heeɗi kaydi mbe jora samen nayede o yesso haalirde nde ko musidɗo men Abdou Wahabou Kane ko mañere ɓe yiradande ko nde faylen namadde ɗo jeddime kelle dari waltati barkeji ɗo ɓe taki kala sarno ko hedduɓe yettiɓe o jettamo jarama yenkiri jaam mijo soray dule en yiloma kewaye ɓernde hami hoyduma en jetti Ramatoulaye Sall a weltama no feewi musidɗo meɗen Abou An yettama jarangal makko jooɗi peewi e calmini Ahmadou Dia golle makko jooɗi peewi Mamadou Siraji ko joni naati kono wawi hettade yewtere nde no hannirta Demba Cirel Ba gorko mañi wiyeteɓe Abdoulaye Sognane mbiyaɗo nana nakkore nayo saɗinama jurama ha toon to goɗo e galle ɓeytiɓe gadde juuɗe moɗon min gadda juuɗe men calmodiren kadi mbaydodiren to ɓerde kono mbaydota to terɗe walla mbiyen mbaydodiren to terɗe kono noon keddoɗiɗo bandiraɓe jettamo jarama yenkiri jaam kala ko jari ko min soodi jaranami lumbade maayo hayso ango woni noodi laatoɗen fulɓe fuuta bebe mbiya kam moodi miijo ummi koye ɓernde tefama ina woodi jungam go e jungo ma gilli kisde minema mi rokkima hooram ko jiɗɗa mbaɗa kam mi holluma ko moƴƴi ko boni ko kaɗa kam holluma gonga ɓernde pour bebe jiɗa kam addu jungo ma